jam hirama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko sappo e jeeɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habruji meɗen ɗengal Pulaar min giɓeɗen ko toon to États-Unis janggo altine en ɗamina hono kanko président Donald Trump mawo jaɓɓo hono Vladimir Zelensky no wonde kadi yaadiɓe muɗum jeeyaɓe toon to Europe ɗum limte hen hono kanko gardiɗo leydi France gardiɗo laamu Angleterre gardiɗo laamu Allemagne e kanko kadi gardiɗo laamu Italie en jiiɗa ko jiiɗa e ɓeɗon kadi hawnaki délégation waɗi yimɓe waɗ man ƴeew holko woni sababu ɓeɗo fof no garta toon to Washington habruji men hannde toon to Washington e tungnaɗi kadi ko yalti hono kanko Donald Trump min continue oɗo saha joni agenda makko ɗum noon ko tampinde guure kewɗe walla état ji kewɗe ɓe mbiyata démocrate en ɗum noon ɓittude guure men kewɗe ɗum noon limte hen ko wayno Los Angeles ko wayno Chicago e ko wayno New York ɗum ɗo fof ko agenda makko mo jogui kanko Donald Trump pour tampinde parti démocrate ɗum ɗo fof ko beele kamɓe républicain eɓe continue lamade habruji men international toon to Europe en wayno ko kamɓe ɓeɗo jeeyaɓe e ɗeɗe leyɗele Europe ɓe mbawi kadi rendude batu e kanko Vladimir Zelensky ƴeewen kadi holko woni mujiɓe batu ngu noon ko batu conférence visuel habruji men international mana en toon to Mauritanie ɗum noon ko sababu no tubaji mbaɗi toon kadi tubaji mana en toon to Sénégal ma ƴeew kadi holko woni ko kamɓe ɗeɗo wonɓe toon e Dande Maayo koɓe poti rentade e tumnade ha ene OMVS ko yamiri ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gartu desuji muɗum joni joni radio jowarnade ka leydi Canada ha Amérique ha France ha Sénégal ha Portugal ha Cameroun Afrique Amérique oɗo fof defere radio Jowol garaje nden bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbino ne gardindi habruji men ni guidoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko janggo ñalawma altine ne ɗamina hono kanko Vladimir Zelensky mo ardude délégation mawɗo tako Europe naɓe ɓeɗon noon ene wayno ko yimɓe joyo ene wayno duusoɓemo pour tawede batu jogori joddade kanko e Donald Trump nguɗon batu kadi ari ko caggal nde kanko Donald Trump nde o jaɓino ɗo e États-Unis hono gardiɗo leydi Russie hono kanko Vladimir Putin e ɗum ɗon ene wayno ko kaldigal mabɓe sugnade ha hande ko yetti toon to Maison Blanche ko ɗum waɗi Donald Trump o wino ko so tawi o sette Vladimir Putin ma o noddu communauté européenne ma o noddu kadi Vladimir Zelensky kañum hoore mo haalan ɗum holko woni kanko Putin hol toɓɓe ɗe o yiɗi pour wonde ene wayno ko pour beele jeygol ne darto toon ɗeɗo toɓɓe noon ko ɓuuri mawnude hen ko kanko Putin ene wayno wi ko woni région mo mbiyata Donbass o fof o wi ko wonde ko kamɓe Ukraine naɓe ene wayno ɓe goppa ɗum donc kamɓe Russie naɓe kefta ɗum eɓene pawi hen juuɗe mabɓe joni kamɓe Russie naɓe kono ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky e kamɓe ko européen naɓe fof ene wayno ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde ɗum ko wona hunde fonde haalande ni donc délégation garowo janggo ko hono kanko gardiɗo laamu toon to Allemagne biyeteɗo Frédéric Merz gardiɗo leydi France hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo laamu Italie hono kanko Giorgia Meloni gardiɗo leydi Finlande hono kanko Alexander Stubb gardiɗo kadi OTAN hono kanko secrétaire général muɗum hono biyeteɗo Marco Rutte e gardiɗo kadi communauté européenne communauté européenne hono kanko biyeteɗo Ursula von der Leyen ɗum ɗo fof noon ko hunde nde meeɗani yiyede wonde ko kanko Vladimir Zelensky ardudemo e ɓeɗo yimɓe fof surtout kadi ko yimɓe arɓe hawnaki défendude position ngaji men kamɓe Europe naɓe siftin ɗon tan e nder kadi toɓɓe nde ganduɗa kanko Putin o haalde Donald Trump ɗum sunnade hande ko Maison Blanche haali wonde ko kamɓe Ukraine ɓe jaltani kala annimo ɓe joguino nadde e OTAN ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe communauté européenne ene wayno oɗo saha joni position mabɓe wiide wonde ko kamɓe so tawi communauté européenne ɓe mbawi hollude wonde ɓe jogaki dole tan ene wayno ko kanko Putin o waɗat ko wela foof kanko Emmanuel Macron e nder kadi haaluji gumiɗo toon to radio France International kanko hoore makko waɗi menace rentinde hono kanko Vladimir Putin gueɗe ɗe waɗata ɗe hen il faut ko darto kanko Emmanuel Macron nde ummi e conférence hakkude maɓɓe kamɓe président ji Europe ɗo wowi wonde koye ne wayno kisal Europe ene men oɗo saha joni woni koye danger sibabunte janggo kamɓe Russie ɓe mbaɗi toon to Ukraine ɗum noon kadi e wiide mabɓe wi wonde ko alay saago jaam dañede jaam o kadi tako jaam mawɗo jaam o kadi ne wayno ko leydi fof yo respectu droit leydi gondidi e kadi kisal e gotago leydi Ukraine yo waw ɗoftede kanko kadi Emmanuel Macron e nder gueɗe ɗe haali kadi wi e nder kadi ko ɓeyi tan wi wonde ko wawi wallude gueɗe ɗiɗi tan kisal wona e Europe wona kadi toon to Ukraine ko Ukraine wawa
wallede wawa jogade armée timmuɗo armée e kewɗo doole kadi goɗɗe ɗe ganduɗa e jokkodirɗe e kamɓe Ukraine ɗum noon ko doole ɗe ganduɗa hende jaaɗe OTAN ene mbawa rende ɗiɗo nokkuji. O wawi kadi tindi wonde haaluji ɗi kanko Vladimir Zelensky ɗo haalno ɗi wi wonde ko kala haaluji kalteɗi ko wiyete négociation ko fati Ukraine il faut ko kamɓe Ukraine naaɓe ardiɓe toon leydi Ukraine kadi ko yimɓe wotanaɓe yo gone ɗiɗo nokkuji taw ko élection ngaji démocratique kañum mbasa tawede. O wawi kadi rentinde Donald Trump wonde ko kala ko peeje ɗe waɗata pour ha jabde rokkude Russie gonga pour wiide wonde leyɗele ɗe hefti toon de Ukraine ɗi ɗum noon yo jog o ɗum ɗon ko hunde nde jogoral mo wonte o wi kadi ne wayno ko o siftini kadi wonno kanko Vladimir Zelensky ko neɗɗo tawede élection e kaldigal baɗete ngal fof pour no jaam dañira toon to Ukraine. ko ɗum kadi woni ko yalti e habaruji gumiriɗi toon to Ukraine surtout e ɓeɗo ɓe ganduɗa en ko yimɓe hoɗɓe toon to Kiev walla ko yimɓe ɓe worɓe men mbara hen ko kaali mbi wonde ko kanko Vladimir Zelensky o fotani oppude jamais wonde ko Ukraine naɓe ɓe goppa leydi mabɓe ɓe dokki ɗum Russie naɓe. donc jiiɗa ɗum tan e réaction ngaji ko fate toon to Ukraine surtout no mbiɗen ni ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓuuri hen hewde worɓe men koko mbara hen ene jeeya en oɗo debbo biyeteɗo ko étudiant biyeteɗo Ana Moshina kañum hoɗum perdude bawmum jarano 50 e ndeɗo haare wonde toon to Ukraine o wi wonde ko ala foof hunde nde wawi waɗede pour wiyede wonde ko leydi Ukraine yo oppite ɗum Russie saabu yimɓe hewɓe maayi sibabude dande Ukraine ɗum noon ko kanko Zelensky o fotani jabde leydi mabɓe hay sinno ko taɓal wona e jimadi Russie. Pottital ngal janggo ko pottital kawgal yimɓe foof ene wayno ko tungnade kadi haaluji gummiɗi toon to Maison Blanche hono kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis ko Marco Rubio o wi wonde ko ene wayno ko yimɓe nana kala mbiya wonde ko ɓeɗo foof addi ɗumen ko sibabunde so tawi ko kanko Zelensky arno tan hawnaki ma yimɓe Donald Trump e laamu muɗum ma tampino o ɗum ɗo fof noon wona haala kanko Zelensky o meeɗani tampinede o meeɗani waɗide buuli ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Marco Rubio o wi wonde ko ene wayno ko Zelensky nde ari ɗo e nde adande nde arti ɗo lawol ɗiɗi mum fof ene wayno rokkama respect e kadi hayso ndo artingol ɗo kadi hayso ardite yimɓe fof ko respect mo rokkete no on tan o rokkete. hande toon États-Unis ko kanko Donald Trump kadi haɗa nde woni oɗo sa joni taw ko haare interne ko hakkude makko e surtout yenne ɗiɗo état ji biyeteɗi état ji démocrate en ɗum noon e gueɗe ɗe waɗata oɗo sa joni toon to Washington DC addude yimɓe dadiɓe taw ko militaire uji wonde laabi ko e wiide makko momtude walla fittude salte gonɗo e Washington ɗum noon o haalata ko yimɓe wonɓe toon hoɗɓe nokkuji taw ko goni koye campement ji taw ngala galleji wiyeteɓe homeless ittude ɗumen e wattude ɗumen e nokkuji taw ko galleji ɗi waɗani ɗumen ɗum noon ko ɗum woni ko ɓeɗon goni ko jiiɗa wadde ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni o sibabunde oɗo anni mo joguino guila e campagne makko woni koye ƴewde peeje foof kala guure ɗe ganduɗa ɗiɗo état ji ko démocrate en guure mumen mawɗe ƴewde ɓittude continude ɓittude ɗumen ko wawi wonde fof ɗum noon wayno ko oɗo sa joni ko haare mawde wonande ɗiɗo nokkuji surtout wayno ko wayno Kalif kañum ne ummima ne wayno ko dumon garoɗo ɗum noon ɗo e lebbi 3 walla lebbi 4 garoji kamin ko yamiri tungnade kanko gouverneur mo Californie biyeteɗo Newsom ko haali o wi wonde ko woteji ma mbat toon pour wawde waylude kartal géographique toon to Californie wonande hakkude balance hakkude mabɓe kamɓe démocrate en kamɓe républicain en siftini toon to Californie ko kamɓe démocrate en ɓuuri hewde kewdi wonande population gonɗo toon ɗum noon e wayde ko kanko Newsom sinde o wi tawde wonde ko kanko Donald Trump sehila makko républicain ɓe mbi wonde ko état ji ko wayno Texas yo wat ɗeɗon golle kamɓe no Californie mo mbaɗa ɗum en ɗamina kadi Chicago kañum hoɗum en ɗeɗon peeje en New York kañum hoɗum ma rewa ɗeɗon peeje kono noon kanko Donald Trump mono continue hande wiide wonde ko nerdo garduji ɗo wela fof ɗum noon ko ɗiɗo e ɗeɗo guure donc ko haareji hakkude makko démocrate en kono noon ko haareji hakkude makko kadi e tribunal uji siftinɗon tan ko ñawore waɗino toon ñande aljuma ɓennuɗo wiide wonde ko kanko Donald Trump addudemo garduji toon to Washington DC pour wiide ne mbaɗa liggueji police ji ɗum ɗon ko hunde yaɓɓude kuule constitution mo États-Unis. Habaruji men international toon to Israel e tungnade kadi ko yalti journéji mabɓe kamɓe toon to Tel Aviv ene wayno ko on ñalawma hande dimanche 17 lewru août hitande ujunnaje 2025 ko woni toon koko mbiyata grève général ɗum noon kadi ko blocage ɗum noon ko ene wayno ko auto ji ko kaɗa yaade yimɓe civil en surtout yene ɓeɗo ɓe famille aji mumen ɓeɗo ɓe koriji men continue nangueta hande toon to taw ko Hamas nangi ɗumen kañum en gummini ɗiɗo seppoji
ko wawi wonde fof ene men ko kanko Benjamin Netanyahu gardiɗo laamu Israël e nder jaabowol makko ko fati ɓeɗo ene drapeau ji ɗi jogui walla haaluji kalata pour widde ko guerre o yo darto e kadi ko yimɓe mabɓe nangaɓe toon ɓe yo gartiri kanko Benjamin Netanyahu o haali wi wonde ko ɓeɗon yimɓe noddoɓe hande wiyeɓe ɓe wonde ko yo guerre o darto taw guerre o dartugol muɗum taw Hamas kañum hoore mum hawaka wi ko non seulement ɓe goni koye rokkude Hamas doole no darturi goni kadi koye wadde peeje fof beele kala yimɓe mabɓe nangaɓe toon ɓe Hamas jogui holno goppira kono noon e wayno ko omo siri kadi ɓeɗo wulloɓe kadi pour wiide yo guerre o darto kañumen koye mum kadi ko jiiɗi ko caɗele bannoɗe ñande 7 lewru octobre ɗeɗon caɗele garta ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni seppoji ɗi nan continue hewde toon to Tel Aviv e Jérusalem ɗe ko guure mawɗe gonɗe toon to Israël eɓene continue ha hande seppude toon kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa koreji mumen ha hande ne continue nanguede toon siftin ɗon tan ko e nder ko fate aduna o fof ene wayno oɗo saaha joni en continue no condana kamɓe Israël plan mabɓe wiide wonde eɓe continue occupde nokkuji Gaza ɗum noon hollama hande ɓe naati nokkuji ɗi ganduɗa ɓe meeɗi naade ɗon ma won joni duuɓi nogas ɓe garti ɗon kadi ɓe occupi ɗiɗon nokkuji ɗum noon kadi occupde ɓe ɗiɗon nokkuji kadi ko fortude yimɓe wonnoɓe ɗiɗon nokkuji fof jaltude nokkuji mumen donc ngala to payi oɗo saaha joni wonde ko caɗele mawɗe ɓeydi kadi toon to Gaza hande tugnade kadi habaruji gummiɗiɗi toon to Al-Qahira ene wayno ko kamɓe ardiɓe leydi Égypte ɓe mbi wonde ko e nder batongo ɓe mbaddi jeeɓe gouvernement kanko Mahmoud Abbas ɗum noon Palestine administration ɓe mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe occupation mo kamɓe Israël ɓe goni e dow muɗo pour occupde Gaza ɓe gonani hen ɓe gondani hen e kadi ɓe kalni ɗum Israël yiyama kadi hono kanko premier ministre mo Grande Bretagne o haali kadi wi wonde ko kala yimɓe gañiɓe toon surtout sukaɓe gañiɓe toon to Gaza ene wayno ko kamɓe Grande Bretagne ɓe jiiɗi ko ƴeftude ɗumen ɓe jaaha ɗum ɓe cafroya ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël eɓen continue bombarduji mabɓe ɗum noon yiyama kadi hande ɓe mbaɗi ɓe neldi bomboji toon to wuuro wiyetengo Boureij ɗum noon ko camp réfugié gonno toon ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe indi kadi bateau goto ɓe mbawi kadi dartinde kadi roquette aji pellaɗe mabɓe ɗum noon taw fella ko toon to Gaza ko wawi wonde fof ko haare nde nan continue toon to Gaza e kamɓe Israël ɓene continue avance ude yimɓe mabɓe e nokkuji ɗi ganduɗa tako Palestinaɓe koɗi hen tugnade ha hande Al Jazeera ko reporti habaruji men international ha hande tugnade kadi e journal biyeteɗo freedom.org ko haali hono kanko gardiɗo leydi Sierra Leone biyeteɗo Julius Maada Bio mon continue jillu makko ndi waɗata oɗo saaha joni e diwan Afrique toon to banggue hirnangue ɗum noon tugnade hande journal ɓe mbi won caggal jillu makko toon to Côte d'Ivoire toon to Gambie ene wayno ndeɗo yontere o yeehi toon to Cap Vert ɗum ɗo fof ko wurtinde peeje ɗe ɓe jogui kamɓe ndeɗo fedde wiyetende CEDEAO e wawde hesɗitinde cehlagal gongal e oɗo région donc ene wayni ko e peeje mabɓe kadi walla e anniyaji mabɓe kamɓe jeeɓe CEDEAO ko wurtinde kadi jokkodiral gongal hakkude kamɓe heddiɓe fedde CEDEAO e kamɓe kadi ɓeɗo jeeɓe alliance des états du Sahel ɗum noon ko leyɗele ko ene Mali Niger ene wonde Burkina Faso ɗeɗo leyɗele tati ko siftin ɗon tan ene wayni ko kañumen jaltini CEDEAO guila e lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi hitande caggal muɗum ɗum noon ko hitande caggal nde kamɓe koye mabɓe nde ɓe mbiɓe nde ɓe jaltoyɗe ɗeɗon leyɗele maɓe jalto ndeɗon fedde ene wayno ko kamɓe kadi oɗon saaha ɓe gullittu noon wonde ko ndeɗo fedde ko fedde nde jokkodirde France e kadi nde ko fedde nde wawa jabade wallude gueɗe ɗe ganduɗa balloje yimɓe hoɗɓe oɗo région donc wawi wonde foof haysinde ɗeɗo pelle ɗiɗi kañumen fof ene koko certi ko fate politique ene wayno ko kaldigal ne continue hakkude ɗeɗo pelle ɗiɗi hakkude mabɓe kadi meeɗani dartade kadi enen teskira wonde ko yimɓe jeeɓe ɗeɗo leyɗele gonɗe e ɗeɗo pelle ɗiɗi foof ene jaano no bellira hakkude leyɗele ɗe e kadi leyɗele kadi en ndendi peeje pour habde ko fati wat boniyankoɓe eɗen ndenda kadi peeje ko fati projet ji kala ɓamtare gonɗi ka hakkude ɗeɗo leyɗele donc ene wayno kadi eɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele jaari kadi e ɗeɗo pelle ɗiɗi eɗen mbawi kadi en keftini kadi holla toɓɓe ɗe ganduɗa ene kañumen koye men ene ndendi hen pandaji walla ene ndendi hen gartaw men ko gotum ɗum noon kadi ko ɗum woni kanko président ko ɗum woni sababu jilluji makko oɗo saaha joni pour wawde wurtinde ɗeɗo gostodiri gonɗo hakkude mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele kamɓe ɗeɗo pelle ɗiɗi
donc tungnaade hannde journal o kadi mbi wonde haysinde ko ala ñalawma ƴeftaɗo pour holno gossodiral miijoji walla kaldigal hakkude ɗeɗo pelle ɗi holno fuɗɗito hono kanko Julius Mada Bio o mo ɗamini wonde ko sibabude peeje ɗe o jogui sibabude kadi anni e makko wadde wurtinde kaldigal gongal hakkude ɗeɗo pelle ɗiɗi ma ɓeydu kadi wurtinde laawol pour wallude leyɗele gonɗe e ɗeɗo pelle ɗiɗi pour ɓeydade ɓadodirde. habruji men toon to Mauritanie toɓoji kewɗi ne wayno mbaɗama enregistré ɗum noon ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗe ɗumnade hannde service de communication toon to ministére de l' intérieur décentralisation mo Mauritanie e tugnade hannde communiqué o ɓe mbi wonde ko région ngaji Haute Chargui, Asaba, Gorgol, Brakna, Trarza, Tagant, Guidimaka e Inchiri kañumen koyemen wayno keeɓi toɓoji kewɗi wonen toɓoji to jeehi ha ken ɓuura temedde ɗiɗi millimétre wonen to ko ɓuuri hewde kadi ene wayno ko laabi kewɗi boni tugnade hannde habruji ɗi gona confirmé saw ko noon laawol gongol tugnade hannde journal biyeteɗo changement ari ɓe mbi wonde ko toɓoji ɗi kadi keewi toon to nokkuji gonɗi toon to Nema, Basikou, Kahayɗi kolloji wonde ko kala ko wayno maadi walla ko wayno laabi boni hen ɗum noon e wi tugnade hannde ko habruji gummiɗi to oɗon journal ɓe mbi wonde ko ene wayno ko toon to Alek donc tugnade hannde ɗi oɗo communiqué ɓe mbi wonde ko yimɓe tato ma e ɗiɗo toɓoji ɓe kalano holla région kono noon en holla ko holla e ñalawma hen haysi suwata wonde officiel toon to no ñaabino laawol gumigol bogge faade kayit e wayno ko diwani ñaabino laawol ngol koko boni walla ndiyam koko heewi ha otoji mbawa taccude oɗo saha joni ma en gartu e ko fate toɓoji e ɗum noon caggal no jokkodirɗen e Mamadou Samba Diallo joɗoniɗi en oɗo saha joni toon to Nouakchott e kadi ko rédacteur en chef radio Diol Sare hande toon to Mauritanie tugnade kadi ko yalti hono organisation biyeteɗo organisation to prix ko fati émigré ji aduna e mbi wonde ko ne wona temedere capanɗe nayyi e jeetato togoleji kañumen koye men jettimen toon to Lomé ɗum noon ko ñande alarba ɓenɗo ɗum ɗo fof no ari ko caggal nde kamɓe ɓeɗon wonɓe toon to Mauritanie e ɓen kadi e coordination leydi mabɓe Togo ko yamiri ene ɓe mbaddi ɓe jaaɓi kamɓe koye mabɓe yaltude leydi Mauritanie ɗum noon hodde toon to Togo ɗum noon waɗi wayno ko avion goto ƴeftiɓe toon eɓe gaari toon to Lomé ñande alarba ɓenɗo jooɓi jetti aéroport noon ene wayno ko yimɓe hohoɓe jeeyaɓe laamu kañumen jaɓɓiɓe ene wayno ko tugnade kadi konngol mo kanko organisation internationale pour les migration ko haali wi wonde ko en wayno ɗum ɗo fof kadi koye peeje jantuji e peeje oɗo saha joni balloje leyɗele Afrique ɗe fof ene wayno surtout en ustude ko fate ɗeɗo ɗanle surtout ɗe ndewani lawol toon to Nouakchott kadi walla toon to Mauritanie kadi ko tesira toon ene wayno ko oɗo dummum fof sibabude ɓeɗo yimɓe liggotonoɓe toon to Mauritanie surtout ko ɓuuri hen hewde taw ko jeeyaka leydi sibabude jeehi ne wayno ko won chantier ji kewɗi maadi oɗo saha joni koko daari sibabude ala ngala masugoɓe walla ala liggotonoɓe toon ko ɗum waɗi tugnade ha e journal 360 ko haali ɗum noon ko journal gonɗo toon to Maroc e mbi wonde ko wonde kuuɓeji kewɗe nana jiiye joni e nokkuji toon surtout e guure mawɗe toon to Nouakchott fof e toon to Nouadhibou dartima sibabude mahannoɓe ɗum walla liggotonoɓe hen kooti volontairement walla kañumen fof kañumen fof ene wayno jaltinama leydi ndi kolo waɗi hono kanko biyeteɗo Sidi Mohamed e kañum hoɗum ko client kadi wi wonde ko ma won jonte kewɗe joni hayi tuufeje ɗe ganduɗa hen ɓe codanno pour maade ene wayno natti yiyede donc wi wonde ko donc ene wayno ko kala nde o yiiɗo tuufeje pentono wiyata ko ma mbaɗa commande e kadi kolla muñal nde keɓa ɗeɗon tuufeje ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kollude wonde oɗo saha joni yimɓe wonnoɓe toon to Mauritanie ko étranger yaltinaɓeɓe yaltuɗumen leydi ndi waɗi battande bonɗe wonande surtout fate maadi kanko Abou wono noon ko maçon kadi e nder koye leydi makko jeeya o wi wonde ko ene wayno ko coggu catégorie tuufeje ɗe fof ene wayno oɗo saha joni koko ɓeydi donc way ko tuufeje tan biyeteɗe simple ordinaire ko wonno ko sappo e tati par pièce wonti nogas joni donc wi kadi briquaji urdi ko ɗum ɗon ko gueɗe baɗeteɗe surtout tawi to sawi huɓerne bile ko wonno capantati uguiye wonti joni 45 uguiye ɗum ɗo fof ko sibabu nde oɗo saha joni waɗannoɓe liggotonoɓe ɗeɗo gueɗe pour ha mbemna ɗumen jalti leydi Mauritanie toon to Mauritanie tugnade kadi agence goto biyeteɗo Mandar e Mauritanie
ɗum noon ko galle jandiyankoɓe mbi wonde ko leyɗe loro ɓen teskiri oɗo saha joni sibandu tinare hono kamɓe howoɓe Mauritanie e surtout enne contindeɓe wawde rende frontiére mabɓe walla ɓeydude doole e dengol frontiére uji mabɓe toon to maayo toon to maaje toon to leydi ene wayno oɗo saha joni ɗi yimɓe ummotonoɓe toon to Mauritanie yaade toon to Europe ene wayno gustimi kene wonno 46%. ɗum noon koye ndeɗo hitande tan ɗum noon tugnata hande agence ko haali ɓe mbi wonde ko ene wayno ko sibabude kamɓe Mauritanie ɓeydi hen yimɓe renoɓe maaje no fewi ɓe ɓeydi hen kadi kaɓirɗe ɗum noon ko guila e botoji mumen ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe ɓe teskirima aranoɓe toon to Europe gustima kene wona 50% walla ko abboto ɗum taw ko gummotono ko Mauritanie tugnata hande e mandar ko haali wi wonde ko ko teskita tan ɗum ɗo foof addi gustugol ɗiɗo immigré walla ɓeɗo ɗannotoɓe rewoɓe toon to Mauritanie walla natiroɓe toon to Europe taw ko gummi koye diwan Mauritanie o ko sibabude gueɗe kewɗe nde ganduɗa kamɓe laamiɓe toon to Mauritanie ɓe ɓeydi joni ko fate rende maaji mabɓe donc journal o tan pour nadde pour ɗuminde journal o tan e conclusion mo wi wonde ko e leyɗele fof ene wonde gonɗe jogdiɗe frontiére e maaje ɗe ganduɗa henno taw yimɓe ne mbawi rewde hen faade Europe Mauritanie joni wiya ko kañum woni leydi tan ɓurni jogade joni ko wiyete ene succès e wawde ustude yimɓe rewoɓe ɗiɗon laabi pour yaade toon to Europe. Habaruji men international hande toon to Sénégal e tugnadi kadi e journal biyeteɗo Seneweb ko haali hono kamɓe organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ene wayno ɓe mbawi wadde communiqué goto communiqué kadi ko rentinde guuri gonɗe saraji maayo fleuve Sénégal yo nden par ce que maayo ngo ƴiiri ha ɓurtiɗo fonno hadde ɗo e tugnadi noɓe kaali mbi wonde ko tuggi e communiqué baɗaɗo hande ñande 17 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ɓe mbi wonde ko e hedde midi ene wayno ko maayo ngo ƴiiri ha kene ɓuura yetto toon to nokkuji Bakel ke yettima kene wona 1,970 métre toweki ɗum noon kene woni ɓurti kene wona métre uji sappo toweki toon to diwan Matam ɓe mbi kadi ene wayno ko maayo ngo towi kene wona 7,7 e nogas e 1 métre donc ɓurti kene wona métre uji jeetati ɗum ɗo fof noon ko hunde rentindiɓe ene wayno ko oɗo saha joni sibabude toɓoji baɗɗi ɗi maayo ngo ene yaaji sarima ɗum noon hawnaki kadi toɓoji nane continue ne gara donc ko guuri gonɗe saraji maayo ɗi yo ndeyanto no fewi hande toon to Sénégal e tugnadi kadi ko habaruji jettude hande toon to Seneweb ene wayno ko yimɓe wonnoɓe toon to ko mbiyata Parcelles Assainies eɓe continue hande gullitade wonno nokkuji ndiyam yalti hen kono noon e wayno won nokkuji hande koko jooɗi ɗum noon e wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye o yinoma kadi mo waɗi nokkuji toon to diwan Thiès ɗum noon kadi ene hollude kadi kanko hoore makko soutien mo jogui wonande ɗiɗo population ngaji oɗo saha joni joguiɓe caɗele sibamude ɗiɗo ndunguji ko wawi wonde fof ene wayno ko e météo ko holli wonde ko jammaji oɗo jamma garowo ɗum noon ɗo e 12 heures temps kadi ene wayno toɓoji koko ɓamtata e diwnuji kewɗi ɗum noon ko tugui tan Kaffrine ha yettanima toon to Kolda tugnade hande service météo mo Sénégal ha hande toon to Mauritanie tugnata hande journal biyeteɗo Chams Marif ene wayno ko Mauritanie oɗo saha joni wiya ko kañum woni leydi ɓurdi hewde gostodiral ɗannotoɓe walla gostodiral artirteɓe itteteɓe toon to États-Unis faade toon to Mauritanie donc tugnata hande journal o ɓe mbi wonde ko tugui tan janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi nden nde kanko Donald Trump nde o ƴefti laamu toon to États-Unis ene wayno ko au moins avion ngaji jeeɗiɗi agence américaine toppitiɗo ko fati immigration e ko fati douane ɓe mbi kadi ene wayno ko ɓe mbi wonde ene wayno ko tugnade kadi e yimɓe artiraɓe toon tugnade kadi no foti avion ngaji gaari toon to Mauritanie tan gumi États-Unis ene wayno ko Mauritanie kañum wiya wonde ko kañum woni leydi adandi e leyɗele Afrique ɗe ganduɗa taw ko woni hen leyɗele tugui tan janvier ha faade joni yimɓe artiraɓe e nokkuji men hawnaki so heewi ko nayyi ko avion ngaji nayyi walla tati walla ɗiɗi walla wona hen taw ko avion goto donc tugnade hande organisation biyeteɗo Witness at Border ɗum noon e wayno ɓe mbi wonde kene wona ujunere vol itta ummima Amérique ɗum noon ko tugui tan janvier ha fayi ñalawma mo gonɗen o kene wona ujunere vol ummima États-Unis e ɗum noon ko pour nawtude yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump wi ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala kayitaji ɓe wiide hande journal o ene wayno koye so tawi rutta so ƴeewama hitande ko adi ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko yimɓe yaltindeɓe États-Unis ɓeydimi kene wona 15%. ɗum noon tugnade hande journal biyete CNN ɓe mbi wonde ko
airport international Richmond gonɗo toon to Virginia kañum hoore mum woni hankkadi point mbiya transit yimɓe kala nawteteɓe itteteɓe États-Unis ko ɗon ɓuuri hewde nawtirede donc eɗen yiya en yimɓe taw ko worɓe e rewɓe taw kañumen fof ko menotaji koko mbaɗa e juuɗe men taw kadi garata koye osoji ɗi ngannduɗa e buumaɗi e kadi taw kañumen koye men ko ɗon ndewata pour jolde e avion ngaji Boeing 737 fade nokkuji ɗi jiita ɗum noon ko e tunnare hande journal o mbi wonde ene wayno ko États-Unis tuggi tan oɗo dumun kalaɗo ha yetti mois d'août itan ujunaji 25 hono kam États-Unis ɓe mbawi neldude yimɓe e nder capanɗe jeegom e ɗiɗi leydi ay ɗum noon ko ɓuuri hen e ɗeɗo leyɗele ken on 90% ɗeɗo leyɗele taw goni koye Amérique latine walla goni ton koto Caraïbe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel ko ɗum woni ko min jogo noon hannde habaruji e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko musidɗo mon Amadou haaldana on yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu e habaruji ɗemgal Pulaar on jarama.